Alhaji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nden waɗi man ule ma'lumu. Alhaji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nden waɗi man ule ndere ndini gande kala defete ko sariya e haqiqa e kala batte mo janginde golliri dada lepte o wura he aduna o heɓanemo. Alhaji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani ndi wi'ediya ko nden waɗi man e ma'lumu ko kanko woni ceerno haaɓoɓe ɓe kaaɓi bonande nder fulɓe yo kala mbimi kala julɓe o yimi fulfulde e l'islamu. Alhaji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nden waɗi man ulman o golli golle ɗe mbeɓani o walli diine albura imprimé oyi ala ñakka ko ɓe waɗi ko hen ɓurɗina sappo oyi gatt def men ci 100 000 150 000 nen ko jaa ɗum pour ngeen am ci gar wallahi ɗo wiɓe manam ko gila taliɓe ñokoye sohla taliɓe leydi wallahi machallah lolla mum dawlamu. Haji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nden waɗi ma'lumem o heɓi yamirore ko he Allah e nelaɗo giɗo mum ha o dilla e Sehe Tijani woni ballo ɗo dem jobbo ganduɗo Allah mu. Haji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nden waɗi mi noddi mi ewno kala gando yo ar o jiima wono sondu e ɗi jusu uji limo hondu e ɗi jusu uji limo hondu o tawtoya tawanoɓe jaɓanimo. Haji Ahmadu Sokoni ko jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nden waɗi ma'lume man Saydu Nuru Annora o ko tanirawo Sehu Umara o jaɓi diya uñande hawra welede Allah men wonanimo. Khalifa Babakar jom arme jom Annora jom barme Muhammadu Khalifa jom sirme ɓe jaɓani ceerno men kala laamu e kala tawanoɓe heɗin duuɓi Tiwawon Tuuba ha Gambi e Misra araboɓe fofu jaɓɓi ko diya unayiraini weli gammo. Alhaji Ahmadu Sokoni jom tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini heɓima hande e ballal ceerno Hammat Sow Sare Abdoulaye Debo diya unayiraini nde ganduɗa woni sikki duuɓi hay ngesa mi waɗani nde bangaña mbiɓe talibaɓe nde ba ngesa wiyete ko diya unayiraini ngesa ba sowi jippe jeeɗiɗi mi anda jeetati bawɗi gila nde min sukki deftere nde mi yimi nde e pular mi yimi nde e arab yayam ne hoyɗi jaay kundane kay min onde totte andi eyi on taw hanti taw mi haalde wallahi nden ceerno o Allah tan ɓe gaccitanma e barke ñalade nde deftere e barke Alhaji Ahmadu Sokoni e golle ko golli ko aɗa andi hitande o wane 2019 walla 2020 wonno coupe d'Afrique o ndeyi ko arno ɗo coupe d'Afrique 2022 wono hande wonɗo wono hande coupe d'Afrique Sénégal arno meeɗa ar Sénégal wono hande taw diya unayiraini no mawni ni te nde toto coupe d'Afrique o immi ko Misira ɗo deftere ni mum ɗo iɗi mum Misira ɗum woni koye janginta ko heewi mami artu hen tana yaaji ono faaɗi joni ene Seydi Sow jarama yo Allah yo moƴƴere jobbo mi yaha Sokoni mino sabbo diya u pecce mum ko ɗiɗi sappo mi jagira nde sembe wano luumo. Haji Ahmadu Sokoni tafsiraji Qur'ani nde wi'ediya unayiraini ko nde waɗi maalu
mi firande mi tafsira e fulfulde mi firande mi tafsira e fulfulde e jolfende jolfuɓe ngari arde mino jara ɗum e fulfulde welede Allah men wonanimo Alhaji Amadou Sokoni ko joom tafsiraji Qur'ani nde weediya o nayirayni ko nde waɗi ulama alum haqqa qadrihi bismillahi rahmani rahim caggal en jetti Allah en juuli nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe yo kala ɗo neɗɗo woni e nder less dunde baba adama ko min Ibrahima Samba Ba Karang salminta on hande ɗo e Sokone in hawri hande ko 11 lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunnaje 2024 woni le 11 deuxième mois 2024 ziyare Sokone baɗeteɗo hitande kala 65e walla 66e édition ɗuɓi capanɗe jeego e jowi de 65e édition hikka Allah waɗi noon waɗi ko kewi hen ko mawni sabu deftere nde mawninte te deftere nde ko nde tafsir nde wiyete tafsiru diya u nayirayni aljami bayna ulumi taifatayni joni noon e nder hen e raɓɓiɗinde haala o joɗiɗo ɗo sengam woni Hammad Sow Saare Abdoulaye Debbo gonɗo toon to Thiès o heɓi habar mbo kalmi nanone diyaw nayrayni hoore nde min komi jiɗɗo nde no bete kadi komi etotoɗo tafsir gila imi to Ceerno Ndiaye Dukke ɗo tafsir aɓe ɗo eto tafsir jiɗmi deftere nde no bete joni noon Allah waɗi mbaɗmi hende yimre arab yo yimre pular ha o Ceerno Demba Sow ɓe ñima e siyareji he foof joni noon siyade kala hitande siyade si ari mi yima yimre nde mi weddo e réseaux sociaux he joni noon hikka nde jimmi yimre nde ha paari beddimi réseaux sociaux he hewɓe belti hen noddi kam ɓe kam hen jarna ɓe belti hen joni noon battimi vocal mbimi dara noon deftere nde eko ɓoymi ko yimde nde foof ha joni mi dañani nde temino andi wona min tan almuɓe hewɓe kadi galande te kam nde hitande fof nde mawnine nde teddine nde yajjine kono noon dañde nde ta ko almuɓe kadi tafsiroɓe ɓe pirda nde kadi surtout ɗen paandi korka ndaw ko yonno ndaw ko hawruno mbimi dañani deftere nde ha joni Allah waɗi mi waɗino hen sah guesa toon to Bangaña wuuro amen ennirmi guesa ba ko diya o nayrayni guesa ba sooyi ba woni jippe tan seeɗa in hori moƴƴu almuɓe mbi ha mbimi eyi Allah no ara yeeso guesa ba si moƴƴani ne Allah kam ko jogui ko gasata gila nden ko hen min goni ha nde o Hammad Sow nani vocal o mi neldani mo direct de saabu vocal o Ceerno Demba sa heeɗima mbo anan min o wiya si vocal o noon wonɓe neldatnomi mbo in darotono ko deftere wotere kono noon mi waɗanmo weddotomo tan he réseaux sociaux he te kala dañɗo yo wallu almuɓe cooda nde wona min tan mbimi kala ɗo neɗɗo woni wona min tan balle almuɓe jogo deftere nde nda ɓe mbawa nde tafsir ɓe mbawa nde firdu yimɓeɓe keɗo nde mbaɗen ko wiyete ko consommé local woni hande men ƴeftu defte woɓɓe ɗen ɗe jangguinira ɗen nde pirdana moƴƴi ga gandal koko yaaji kono noon ndere ganduɗa nde liggaɗo nofru ɓaleru julɗo kadi pullo biyo mbimi e wimami siko Allah ɗum no moƴƴi joni noon deke vocal ala keerol kanko o heeɓi vocal o kanko Hammad Sow nden o noddi kam o wi kam mi loɓanima ko taki vocal o aneldani kam bo mi heeɗima bo mbi ala ko iɗi ɗum mbara heɗaki vocal o wi kam nde o haali affaire diyaw nayren tan mbiɗa mba heɗaki mo o wi kam mi heeɗima mo kay kono aneldani kam bo mbimi he an kay haɗa jiyano heɓe ndentotomi neldude mo nden o neɗɗo si waɗanima teddugal siko Allah hikka tan ɓoyani o ari Karang juma on nani ko waɗi ko hen 800 000 et quelque tonneji sappo on nani ko waɗi ko lat mengue on o wi kam joni dal ko ɓuuri ko raɓɓit cuɓen min he mum o yomin ndentumin cuɓa ɓe ganduɗa haysi ko sappo fawɓe pour defte ɗe ɓe keɓaɗe kaw ana tanda eyyi on tuma cummi kanko o suuɓi danaka dal minen fof min dentimin cuuɓi eyyi cuɓaɓe ɓe fof ko minen dentimin cuuɓiɓe ina jeeya hen ceerno men ceerno Ahmadou Diallo Saliou Sutura Egge ina jeeya hen ceerno men ceerno Amadou Alpha Naye Beeli Diallo Cako Birom Mala ina jeeya hen ceerno men ceerno Abdourahmane Sow Latmengue ina jeeya hen masalan ceerno Demba Sow o gonɗo heedam ceerno Demba Sow Kaolack eyyi hankkadi Karang Ousmane taw nde min kaldata minen gondi he Ousmane Ndiémé Sow kaw mum o wi kam yomi rentu hen nde taw minen he oto on ne o renti hen machallahu deftere mum yalti yo ceerno Cheikh Tidiane Ka nde garatmi Karang Cheikh Tidiane Ka mo ganduɗo no o totti kam ujunere o wi pasam jahal e gartal kono wi kam simi ari yomi battilan ɗum deftere nde kam taw o tinani habar o tinani ko ɗum ɗo de o tinani yimɓe andi nden on so tottama hen no moƴƴi biyeteɗo Oustaz Aliou Ba on ko ala wona sa'ir Oustaz Ali Ba on ko ɓiɗɗo ceerno Moussa Ba hanki wonɗo siyare mumen Karang
on kam winmo kam totta kalis kono in hooki ɓe siyare o kam joni yahtan lijjitanam deftere ɗe ceerno Samba kala no mbaɗɗa lijjitanam nde on o tottama hen ceerno Seydou Salaba mi noddi ɗum mi heɓani ɗum kono mo ɗo e siyare hanki minen gonduno to kala ɗo kalmi haalande tan kamne o haala ko kamen goni saare fas guindornaɓe daira mabɓe ari ɗo hanki yeesam ɓe gaddi versé mumen kamne ko hen o kamne o dañi hen deftere eyyi mataw ko ɓeeɗo e woɓɓe kadi ɓe ganduɗa ceerno tawi a siftinat kam inɗe mumen walla moƴƴi woɓɓe ne waɗi woɓɓe eyyi par ce que defte ɗe kam ɗe goni 17 17 te ɓeɓe contumi ɗo joni ko heede ɓe kewi ko heede 10 tan eyyi kadi bo hen joguiti ko ganduɗa inchallahu taala o wallat hen woɓɓe saabu bo enni hen enniye mawɗo kono noon hunde dawata tan gasa ñande wotere ɓe mbiyata ndar xeyul sotti no jol fof ɓe mbiyatan ni nden noon ceerno Elimane Ka ceerno Almami Ba e ceerno Mouhtar Diallo sa sutra egge an kam ana waranat ceerno Ahmadou deftere makko nde eyyi inchallahu taala ceerno Demba heeɓi deftere makko e ko heddi ko hanti min darno min mbaɗi eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe en ko adi fof eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin min hande woni kadanal ko kawren mi ziar Sokone eyyi no kawritirmi e ziar one mina hen yetta Allah no feewi mina hen yetta julɓe fof mina ñaago aussi ko mbatten ko ɗo yo Allah jaɓanen in ɗeɗo defte ɗe ganduɗa min itti e seeɗa mbo Allah warsake min mbaɗi heɗe min mbaɗi hen hadiya nelaɗo men Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam mbaɗi hen aussi hadiya jinnaɓe amen fof ɓe guuri yo Allah junno ha junna eyyi onon ceernaɓe weeɗaɓe ɗe ko mbaɗɗon hen ko jangguinɗon hen ko pirɗon hen fof yo Allah jaɓanen si Allah jaɓani en yo sow ha heewa so sowi yo rendinen julɓe fof o jippina en e lesdi men lesdi Sénégal Allah waɗana en jaam waɗana en sutura e aduna ko ni goto fof ɗo wawri ɗo nanguira ɗon e ɓeya ɓe jangguina e ɓeya ɓe daña seeɗa mumen ɓe hen mbaɗa ɓe balla jangguinoɓe saabu kala ko jiiɗa ko gandal woni fof yimɓe si dañi gandal tan ɓamtoto leñol si dañi gandal ɓamtoto nde ɗo deftere noon en ɓooyi wattunande nde Ahmad Deme Sokone mo kala nani ɗum ko faaro pulagu fof ko faalo julɓe fof ko faaro Sénégal fof eyyi kala bawɗo dal wat ko wayni yo ɓesdu aleykum salam o ɓesda ha ndeɗo deftere wona deftere nde ganduɗa fof en ma tin enen noon ɗen gandi ala ko mbawɗen ɓesdu deftere nde ko enen ƴeewata no ɓesdorɗen e deftere nde eyyi ko ɗum woni haala ka ko mbatten ko fof kono ɓesdorɗen e deftere nde kono deftere nde kam enen ala ko mbawɗen ɓesdude nde donc onon fof on jarama kala keɓɗo hen yo yettu Allah ñagano fofen eyyi ko hadiya tan mo ganduɗa ko teddinira ɗum ko nelaɗo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam eyyi ko wiide tan minne mina waɗa mina adda minne ballala mi saktude gandal deftere nde mbo kala nani ko woni nder kono deftere si janggaka jangguinaka ne en keɓata hen nafoore nde jiɗɗen heɓde nde hen te mina andi binduɗo nde on e windiri nde ko yonde jangge donc hande kala ɗo daara woni ɓe ganduɗa ɓe jangga ceerno Samba haali in joni ko jangguɗen deftere wonde fof no moƴƴi kono deftere windade ɗo nde mbomen windi ganduɗo lesdi ndi no lelori ganduɗo leñol ngol andi diine ɗe on si windi ko ɓureten waw faam donc ballotiren ha daaraji ɗi école aji ɗi fof en mbawa hebde deftere nde jangge nde suwa firede ko tinminode ɗemgal hono français en walla ɗen gueɗe kono hay ɗum si wawi waɗne na walla woɓɓe e ɗum na walla hono amen fof e ɗum yo Allah yettinin nde fire e ɗemɗe goɗɗe saabu gandal ala keerol saga gandal moƴƴiri ni ngal ganduɗa ko ɗum tan jari andu saabu ko neɗɗo wawi ɗo andu goɗɗum fof ñande o sertate en eyyi ɗum nodde alquran nodde eyyi donc enen ko ɗum dal woni en fandare men yo gandal ngal yaaj yo fof en keɓen ina wona nafoore faade men faade julɓe faade lesdi ndi fof eyyi yo Allah jaɓanen en fof ha barke Allah on jarama onon fof Allah yoɓño moƴƴere en battuni mbo wuuri taɗen ɓesdi en usta alhamdoulillahi rabbil alamin